Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh bandiraɓe on kofna mon gelanama hayruji ɗuɗɗi inchallah ɗum mummoɗon beteɗo Abdoulkadir Aboubakar mi wardani on be vidéo kesol dow ko laranine a siggirta kujeji maɗa ha téléphone maɗa wala je foti majja ko da a sanji téléphone kujeji maɗa ɗi garta noy en tokkorto en dara ɗo majum tokke nder vidéo ɗo amma mo hositiddenga vidéo ɗo kanko Moussa Andal banon laari ha sera ɗo Moussa Andal ɗum ɗo wiya bo docteur téléphone inchallah kanko on hoosi teddenga vidéo majum vidéo ne a sigirta kujeji maɗa photoji maɗa vidéo ji maɗa document ji maɗa be ko nandi be majum ha nder téléphone maɗa ko da a sanji téléphone to a yehi a tefi application ɗo a lorni a téléphone maɗa a lorni be email je a maɓɓitirino application majum je a sigiri kujeji maɗa to lallay kujeji maɗa wartan ɗi pat maji kala je a yerbino ɗon kam pat wartan ko hoore nawata ɗum wartan ɗum fu majum amma ne larugo vidéo ɗo no laftorto tokke e nder vidéo ɗo en lara vidéo ma diga fuɗɗam ha ragare nden bo abonné a chaîne amin je Fasaha TV useni bandiraɓe kabde kadi assalamu aleykum warahmatullah en nasta nder vidéo bandiraɓe assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi en wardi be vidéo kesol dow ko larani no a siggirta kujeji maɗa ko da a perdi téléphone maɗa kujeji maɗa gartan bi mana application no a siggirta kujeji maɗa application man ɗo mari 100 giga a sigan kala ko a mari par ha nder application man ko da téléphone maɗa halki a foti a wartiran kujeji maɗa mo hosi teddenga vidéo man ɗum Moussa Andal téléphone inchallah en nasta nder vidéo majum bana ni to en nasti nder vidéo en tefa application meɗen man a wara laran application man dangel ɗo sai a nasta nder application man en ɗo yawna vidéo ngam en marai haje vidéo majum juuta haɗɗo hollete a waɗa mot de passe maɗa ngam mi arti matino mot de passe am hollete mot de passe a wata mot de passe des fois a waɗa dedei no a yiɗi fayin bo a lora fuɗɗita a waɗa bane a waɗi premier majum bana waɗugo mot de passe a téléphone banni majum to ami maɓɓita to en maɓɓiti nda ɓe waddani en publicité bo hay to en waɗa retour en marai haje publicité maɓɓe amma bo dole meɗen wai sai en munyana ɓe en munyani seɗɗa sai en wara en itta publicité maɓɓe man haɗo afwan en itta publicité man to nda en itti publicité majum to application man waranan en bana ni yeso application majum sai en wara en nasta haɗo ha setting ha paramétre haɗo to en nasti ha paramétre sai en wara en nasta paramétre man fahin en nasti ha paramétre nda cloud backup set a wata email maɗa be adresse email maɗa to a wati email maɗa be adresse email maɗa a watata be mot de passe maɗa to a wati a timmini sai a wara ɓiɗa haɗɗo to min mi watata adresse email am jotta ngam ɗum sirri nana ɗum mojo fu en foti en holla adresse email sai en waɗa retour to a timmini sai a jippo nda haɗo change language haɗo bo a wara sanja wolde je a yiɗi nda arab nda espagne nda français nda anglais nda auto be ko nandi be majum bolle ɗuɗɗe sai en waɗa retour min mi hosi dow anglais mi ɓuri famugo to en waɗi retour sai en jippo les to en jippaki en wari ha les nda haɗo security email tom sai haɗo to a nasti email maɗa je a lowino hatto je mi hollino a lowa daga ha fuɗɗam fu hollete a wata email maɗa a wata ha no mi holli nane ne a lowirta email man ɗo to a lowi sai ɓe yerɓante nda send verification email haɗo ɓe yerɓante mot de passe je verification ɓawo to ɓe yerɓanima ta i haɗo man ɗo hollete ɓawo ko balɗe ɗiɗi ko tati ɓe yerɓante email man mot de passe man hedi email maɗa je a lowi majum to yerɓanima haɗɗo sai a wara a nasta haɗɗo majum ha babal je a lari senɗo hollete babal lowugo mot de passe man sai a lowa mot de passe je ɓe yerɓanimago shikenan ɓe jaɓi kujero maɗa foti huwa sai a waɗa retour to a timmindiri be ɗo to a waɗi retour a waɗa retour sam a loro ɓawo sam
ta lorake ɓawo sam nda haɗɗo photos, nda videos, nda cloud backup, nda app lock, nda private browser, nda premium. Sai wara en nasta ha photos. A nasti ha photos nda pellel a watta a siga photoji maɗa. A wara a iya ha plisel je ngel ɗo. Ta yi ha plisel je ngel ɗo sai hollete a wara a iya haɗɗo fahin. To a yi haɗɗo fahin a rena waddante pellel photoji maɗa. Sai a hosa photo je a yiɗi sigugo. Allahu akbar, photo baba tayandi. Nda mi hosi photo baba am, baba tayandi. Mi sigi photo baba am. Sai to a yiɗi ɓesdugo photo fere a wara a ɓiɗɗa hatton. A wara a hosa photo fere fahin. Nda photo president jo meɗen president Senegal kesoɗo. Kanko bo en lowi mo hatton en sigi photoji majum. Na on gi banni on tokoton sigira photoji moɗon. To on yiɗon hosa par document bo ko bo par dossier bo sai a ɓiɗɗa haɗo. A waɗa nema en mbiyata foti a waɗana kala babal a yiɗi sigugo photo pat be inde mum fu. Masalan ba photo je a filmi an be horema camera, a windana ɗum camera a wara a siga photoji man hedi ton. To sai en waɗa ɓawo. To a yiɗi wurtingo photo on a yiɗi a wurtina ɗum yasi bo a ɓiɗɗa dow photo man ha neɓa. Nda sai wara a ɓiɗɗa ha ngel ɗo. Ta ɓiɗɗi ha ngel ɗo sai wara a ɓiɗɗa OK. Ta ɓiɗɗi OK photo on wurtake. Ɗo bo bana ni amma banda ɓiɗɗugo je ɗo kam. Je ɗo on a ɓiɗɗata. Photo majum wurtake. To sai en ngaɗa retour fahin. Nda video bo bana en holli hatto man banni kanjum bo inshallah. Ɗum fu ɗum hunde wore on na sai to en woni wakkati ha tindingo. Ɗum pat ɗum hunde wore a nasta hosa video. Masalan a hosi ba video ni an kam banni be ko nandi be majum. Kanjum fu ɗum ban je photo man bana en holliri ha je photo. To nda cloud backup. No bo backup sai wara ɓiɗɗa ha backup je ɗo. Backup ɗum hunde on alal misali kuje je woni ha téléphone maɗa je a sigino je woni nder téléphone maɗa ta waɗi backup a wara ɓiɗɗa haɗɗo. Ta ɓiɗɗi ha OK haɗɗo. Nda photo, nda video, nda bookmarks. Bookmarks be video be photo. Ta ɓiɗɗi ha OK kala ko nder téléphone maɗa pat be hore na muɗum ta ɗo mari connection daidai no hani nastan nder application majum. Na sai ta yi aɗo howa ko ɗume gotel. To on nafuta backup. Nda restoring. To bo kala ko a yiɗi wurtingo pat ta sanji téléphone maɗa. A sodi téléphone kesel a lorni application majum a wara waɗa restoring haɗɗo. Restoring ta yiɗi photos, videos, SMS and call log. Kala message maɗa be bolle maɗa je a yewtino be yimɓe be private contact be mana numeroji maɗa je privé be bookmarks. Ɗi fu maji ta wari a koshari ɗi pat maji. To ɗi pat maji kadi ɗi latoto ɗi ngurtake a téléphone maɗa kesel. To ɗo bo mi tamo ba en timmindiri be muɗum. En waɗa retour. Fahin bo ɓe waddani en publicité e yinnaɓe. To en timmini be ɗo nda app lock. Ɗo bo a wara hosa kala application je a yiɗi sugugo a maɓɓa pat a hosa a lowa hatton. Ta timmini sai a wara ɓiɗɗa lock haɗɗo. Amma en wara haje maɓɓugo application meɗen ko gotel. Sai en waɗa retour ɓawo. To en timmini be ɗo nda private browser. Ɗo kanjum bo ɗum wala hunde nafuda gelen hatton. Ɗum hunde on je sai ta yoɓi hidde ko ɓe hokke dama o huwana application majum. Ɗo be ɗo fu banni inshallah. Ɗo on miɗo lara ragare video meɗen inshallah. Luttuɗum bayani sai to en fotti ha video meɗen je yeso. Yowa nda ɗo bo ha on yiyata ba alama ko'el goɗɗo ɗon. Alama ba ko'el goɗɗo on yiyata nda ɗo. To na on yi ba ɗum filmi an photo ni. Kala mo wari hoyi téléphone maɗa ha jukka kuje maɗa je a sigi go o yiɗi ha o nasta o lara. To direct application man filman mo photo. To a wari a nastini a heftan do o yiɗi no o nasta nder téléphone maɗa o lara sirriji maɗa. No on nafuda ngel ɗo je a larata ɗo. Ta nasti hatton ni a tawan nda photo meɗen. Ha en joni en ɗo waɗa video ɗo. To en waɗa retour kandi. Ɗo on ragare video majum inshallah. Allah ni waɗu en fami ko video majum wi'i. Mi yetti sosai. Allah warjon hayre. Assalamu alaikum.